holko mbiɗa eyyi bisimilla eyyi aɗa andi mbimi no wayno jeehɓe jangɓe jayɓe sisiɓe ɓe mbaɗino luural ñande fof sukaɓe mabɓe ne kaɓa joni noon mawɗo wuuro ngo ko ƴoƴƴo o wi yoɓe ngar ɓe mbaɗa jamma gundaga ɓe lenggana ñewre e on saaha ande jeyɗo ñewre hankkadi on wona joomum fiile joom ñewre ɓe muti duuɓi kewɗi mun fof heɓli mbir muɗum ari jamma o noon ari ñewre wonti debbo diw darima e dingral ne ƴeewi holmo jogoɗo humdanede e mabɓe jaako addi jolde o wi ñewre an tan wi ɓandu jootak ɓawli kinel hiitaka defa goto mettani wone ñiiri ɓuuri welde jakɓe meeɗa ɗum elde ñewre wodani jaako nawi ɓi haako ɓe poɓɓanimo ƴeewi sisiɓɓe joli mbi ɗale cemde moƴƴani goppe riba ino harmi mo ñaami ñebbe min jamirani taƴata goddi sisiɓe luural ala wodani ñebbe jeeyi ko sisiɓe ko baaba tengno ɗum nene kala mo fooɗa ni ñewre somi lappi ɗum newre iwata cemteɗala bewre o ƴeewi jaayo joli gila e fandu jurnimi fetti noppi ƴewtimi sorti ɗemɗe ɓe beltimi ittumi ñewre ƴewdimi ɓernde feeri beltimi ɗiɓɓam nde yam jeysi ñewre wodani jayɓe kala mo fooɗa ni ñewre o ne hebbini mayre jeng o joli o wi lengi mon beeli ha maayi gila ɓe doori kettimi ha ɓe jofni kiwtimi cemte mbaɗe ɗi longi cooji ndiwe joom lewre ari so jengel joli mon ƴeeng ɓe nene defti kode ñebbe nde baaba moosi ha siñi guele ko ɓernde ɓuuɓi yo Allah wele seydi jeng yo ñebbe male yaa ko enen tafatno ñebbe jale ittuɗe ɗo saare kadi paani pale ko wona gonga hoto haale mo haaltimi yahat ɗum jaale saɗa ittaɗe tooke yoɗetale so wona ɗum hoto muud mo wine haɗa mi coporu fewjanimi ko mbeejo mi jaɓata ɗum ko pirtor mo wawa haalde ngo asko a jeeya ñewel woto ñaam jeng ɓe nawirayi ɗum noon yiɗi ko an ñaawata ɗum ɗo ka jalluɓe nan hen hay jalluɓe nan e maɓe a jarama